Bassirou Diomaye Faye horejo Sénégal arti e nafoore nde jonde nde wawi addude o foɗi hormade lundo ngo e dow golle mabɓe politique. Le gouvernement o ma wat golle muɗum ha timma lundo ngo ma hormi ete ma wat golleji mum e dow wellitari tarika keso leydi meɗen ina waggini en wayludi ngam hebde ko ɓuuri janggo wayludi ngam ɓeydade tinnude ko joga ko e démocratie kono kadi e dow lindi dosɗe leydi men. Amadou Ba gardiɗo lande politique jamma ak jeriñ fedde jeyande e lundo ngo wi ko yo jonde nde yewtu kadi e caɗele faggudu. So gonga ala hay hunde ala ko mbawɗen fewnude saabu gonɗen koye leyɗe ɗe ganduɗa doole majje ko pamare sikki ala ma en keɓ nanodire bawɗe en nawirde yeeso en mbawa hebde hunde tinde e fannu dawrugol so tawi ngakkere ene woodi to banggue faggudu. Kala pellitte ƴettaɗe e nde yewtere hani ko hormede ni wi Thiat goto e jeeyaɗo e Y'en a marre fedde société civile. Nous ferons tout mamin mbat komin mbawi ha kala ko tonga e ndeɗo yewtere janggo e jaam ɗum wawi ɓenninede min gadi ka haalde mbiije amen haalde kadi miije jeeyaɓe leydi ndi o holndem jiiɗi kadi darde dilloɓe e batte dawrugol pense des politiques. Ngal kaldigal yoga e lundo ngo tawtorako ɗum ko wayno landa APR fedde politique mo Macky Sall horejo kiɗɗo Sénégal